Maɓɓitiingo, dal maftuha, tabaka al fawq. Taasel, haako. Ya taasel, li'o. Li'o di zata fi kalma bitakhtalif min al-lahjat. Sajjil lek wala da hajat zon. Yani, li'o, li'o di, li'o wa haako bitakhtalif. Fi nas bigulu li'o. Nagul ñeɗirgol, ñeɗirgol, ya haako, ya ñeɗirgol, li'o. Li'o ɗume? Li'o woɗewo, walla li'o baskoje? Li'o woɗewo, manata da min at-tabikh, matbukh. Ayi haja, woɗewo fiha tabikh, fiha tamatim, fiha salsa, da bisamma min at-tabikh. Zet. Nebbam. Ɗo haako baskoje, haako waygore, wala haggara, haako waygore, haako baskoje kecce, ya kuɓeje, haako laalo. On pat ɗum ɗume? Haako ñebbe. A laawi ñiiri, daada am laawi ñiiri. Daada am resi ñiiri, taƴi ñiiri, resi ndu. Nde haa ɗume? Taaso. Njaha ngadda ñiiri haa daada ma. Wakkati kooƴe wari. Wakkati kooƴe wari. Njaha ngadda kooƴe. Noy baaba, noy hasitaare? Ko Allah waɗi on ñaamay hasitaare. Fatur. Gada. Fatur. Fatur, ñaamol kooƴe. Yani, معناته أصل من الصباح أنت، kooƴe ده ما أنت حاجة مما وقت أكلت أول مع بعد الشاي الفطور. أيوة، kooƴe. Kooƴe. To. Hasitaare. Nayi. To yaaya ma. Yaaya am hooci fe'irde yehi ladde. Ko o watta? O teenay leɗɗe. Le moye? Le daada am. O teena leɗɗe, le daada am defa hasitaare. O maggina hasitaare. O maggina hasitaare. To, njaha ndaara daada ma. Ko o yiɗi ngaɗanaa mo. A heɓti? Mi heɓti baaba am. Mbiya daada ma resa ngulɗam. Min ngoodi hoɓɓe ngaray. O ɓedda hasitaare. A faami? Mi faami baaba am. Mbiya o resa kaangel. O resana min kaangel. O resa kaangel haa hiite. O resi mbelɗam, o timmini ngadda. A heɓti? Mi heɓti. Mbiya o resa, o defa kuniiri muri. Hoɓɓe ɗi ngari diga fellere ɓadaaki. Na diga saare men, diga gelle yaasi. Kaɗo. Gelle ɓadaaki. Na ɗi ɓadiiɗo. To baaba am, mi yehi. Mi holli daada am. Seɗɗa ngadda hoɓɓe ngari, resa ndiyam, resa daage, be'ita daage, ngam Allah feecini en, Allah sabbini en. To hoɓɓe ngari, koose ñaamdu ngadde. Lootine ɓe juuɗe maɓɓe. To daada am timmini hasitaare. Njaha ade. Ade angul. Ngadde jiib. Yani ngadde ɗi jiib. Ade ɗi sah. Njehe ade. Kactaare ngadde rese. Ade ngadde rese. Shuf. Ay. Njehe ngadde ade angul. Ma hu naqil. Ade ñaamdu ngadde rese. يعني بعد حاجة لو ما أنت شلتها، نقلتها، ما بتقدر تنقلها عشان تبي. النقل والجيب يختلف. الجيب ده ماشي قريب. أيوة، يلا بس، يعني، تجي من محل بعيد تنقلها. To min adi, min ngaddi hastaare. Je bacci am, yaaya ma, kaawu ma, bappiraaɓe ma, kaayre ma, ɓe himɓe, ɓe ngari diga yaasi. Diga fuuna ɓe ngaddi, lootine ɓe juuɗe ma, ɓe looti. Njooɗe. Mbi'e bisimilla. Mbi'e bisimilla. ده شنو؟ كده يعني الإنسان وصل على شنو؟ Goɗɗo heɓti ko watta. Heɓti noy jottinta, jottina saare ma. Noy jo'inta koɗo ma. To, ɓe timmini, ɓe kacitaake, ɓe kaciti. Hoocu karɓaaji inna ma, kayeeji inna ma, ɗi nyaamdu, wuytin. Ngadda mbelɗam. Tawan, mbelɗam tawan. Mi yaari karbaaji. Mi yehi, mi warti. Baaba am, mbelɗam wurtake, mi wadda. Yo, hoocu, waddu. Waddu mbelɗam. Waddi mbelɗam. Daada am yii o resi kangel. To, ɓe njari mbelɗam. Wuytin kaaji mbelɗam, waddu kangel. To ɓe njari kangel. To Allah feecin. O acca tawan o waɗa kuniri muuri. Yaa o waɗa kuniri cobbal. Ko o waawi. To, use Allah barkiɗin. Njaha njooɗoɗa. Ko daada ma yii ngaɗa, a heɓti, mi heɓi. Mi yahay mi tewnoyo leɗɗe. Mi yahay mi tewnoyo leɗɗe ngam o defa kuniri muuri aw cobbel. Sey mi warti, mi dilli. To yahu. Mi hoosi fe'irde am, mi dilli. Mi yahay mi tewnoyo leɗɗe. To war sukaajo. Yaaya ma waati diga teenol, o warta tawan. Daada am on reeni leɗɗe. O maggina kuniri muuri. O uni muuri. O sotti muuri. To, yaaya am warti. Inna ma maggini, inna am maggini kuniri muuri. Tawan muuri ɓedde. Ɓenday jonta. Tawan seɗɗa. Min njooɗi, min ɓe njewti. Baaba am, mi wadda kuniri, accu seɗɗa. Min njuuli asira. Gaɗa asira, a wadday kuniri muuri. Mi woodi njahangal. Toye njahangal no? Mi yiɗi mi yaha e maayo. Ko ngaddata? Mi wadday ndiyam. Ko to a yii pullo, fulfulde pat. To a nasti suwaare nder fulfulde, fulfulde timmay. Fulfulde majjay. Ngam ni fulfulde, wala mo goɗɗo, yani goɗɗo wejjititta, wala duniyaaru. A wejjitay. Lakin a fintinay goɗɗo, a fumtinay goɗɗo be suwaare. Fumtinke be, a fumtinay goɗɗo be fulfulde. To a fumtinay ɓe be suwaare, o majjay fulfulde. Non fulfulde min enen. Ɗo jooni fulfulde Sudan, fulfulde leddi fuuna, fulfulde woyla, pat fulfulde min nde seɗɗa seɗɗa nde timmay. Ɓe kawti fulfulde be suwaare. to Mayirno, to Reseris, to Gadaref, fee Fulfulde laamde a tawataa nde. Ɗo leddi Sudan, Fulɓe laaɓɗe wala. Haala Fulfulde pat ɓe kawta e dow maare suwaare. A yiɗi Fulfulde, a nanay Fulfulde nanki haala ka yaha nder leddi, haala ka yaha nder maayo, haala ka yaha nder mborro en. Ko acci mborro en Fulfulde maɓɓe laamde? Mborro en ɓe njooɗaaki nder gelle. Mborro en himɓe ladde, ɓe andi haala ko ɓe mbiyata. Ɓe andi Fulfulde laamde. Ngam ni Fulfulde men enen nde hawtaande. Ko acce Fulfulde timmi, a hawti suwaare be Fulfulde, Fulfulde jippake. Nyande haala, nyande jongo haala gootel, faɓɓi jongo ɗiɗi, tati, tawa an ko mbiyata pat a nasti e dow maare suwaare. Jooni haala men ka, ka daro ɗo, to inchallahu, to Allah acci jam, jango faɓɓiya jango, Allah hokki jam, en timminay haala Fulfulde men, to Allah hokki jam. Usema bappa. Use Allah ba. A tiini.